Thiam wiyete Abou Thiam o ko kellifaade e wuro ngo o ko gittanaade geɗal ceernajo mawɗo woni ɗo e deɗam o ko banam gorko minen jiidimo e baaba Dakar o ummi hande o are suba he ko garɗo horande min machallah Thiam eskey aɗa selli mbaɗa e tampere no goppuɗa Dakar naaɓe wallahi kam fof e ɓe jam woni foni selli wallahi kam fof e ɓe jam jetti Allah jam tan ni machallah mbaɗa e tampere alhamdulillah no Matam naaɓe aɓe selli ma aɓe kam fof e ɓe jam o a waɗi ko yoɗi noon ala kono a waɗi ko moƴƴi de eyyi ko yimɓe a jokki enɗam koɓe mbiyata ko kala jokkude enɗam yo Allah jokku balɗe mum amin ya rabbi an noon yo Allah jokku balɗe ma amin ya rabbi nde tawno a waɗi ko yooɗi amin a waɗi ko moƴƴi eyyi a waɗi ko feewi surtout lewru korka no wayi fadde ni ɓitta hen ummade mo Dakar arde ha ɗo jiiya bande debbo kadi korana ɗum ɗon gonta hawol nden ha korka ha korko ɓen Allah mbaɗon ɗo ha korko ɓen ala an ko Allah jogui jobdi yo Allah heeɓe amin ya tinnima de ko ni watte noon Wallahi. ayi endam komi mbiyata ko wona lacciri kono ne sohli laalo eyyi gonga ene sohli laalo eyyi sona ɗum tan andi so ƴaggi tan endam so ƴaggi wona natti wonde endam welta ñam jomumen Allah yiɗata ɗumen yimɓe ko ma tammodira ma jurmodira ma ballodira Wallahi. ma jokkodira Allah welto machallah ene jogui ko weltinde Allah de ene jeeya ko ɓuuri wawde weltinde Allah noon no mbaɗɗa ni eyyi jokkude endam eyyi machallah o sehilami weltinimama de no wiyeteno kadi mbiɗa ceerno Mody ceerno Mody ceerno Mody machallah kanko ceerno jeeyi bâtiment gonɗoɗamo coynotoɗamo nde étage huuɓe e kanko jeeyi huude huɓerde machallah Abou Thiam o ko E neɗɗo wuro ngo mawɗo kam. e nder wuro ngo ngoɗo wuuro kam mi wiyata ko min jeeyi wuuro ngo de kono mbiɗa jogui ɗo gueɗal alhamdulillah kadi kala mo beelami daña e wuuro ngo gueɗal dañat kono alhamdulillah kadi an mbeɗa horsinma hande Eyyi. mbeɗa yiɗma hande sababude fittade oɗo par ce que o mi yiɗ ɗum korsinmi ɗum foof noon ko saabu Allah tan par ce que waɗi noon ko o won neɗɗo moƴƴo neɗɗo pertuɗo neɗɗo mo ala probléme ala caɗele ɗum waɗi noon minnane nde jiirimumu ɗum eyyi testumi ɗum ha gandumi ɗum fuɗi koye makko Eyyi. Allah waɗi yiddeme makko alhamdulillahi rabbil Allah ne seedi wadde noon annene a ari ka bandi ko gorko so Allahu lamdo jaaɓi ɗo ma dañ ɗo gueɗal de so gorka ka mayde eyyi ma wi Abou ko kalda ko gonga ginnano mono dari damar galle o mo yongo mo wi an mi yiiɗi Seydou ara holla mi wuro ngo bimmomeɓe Allah sappo wuuro ngo seeɗa a tan yiyat ɗum wuro ngo eyyi wuuro ngo ka yiyat ɗum Eyyi. moƴƴuɓe ɓe a andat ɓe wallahi yontaɓe ɓe a andat ɓe rewɓe worɓe noon so Allah jaaɓi Inchallah. tawde ko min woni ɗo Inchallah. tawde kadi ko min jokkodirɗa weltima e ma min ɓuuri weltade ka neɗɗo moƴƴo mi welti asu oɗo ko banam debbo ndeysan ko kalɗa e makko ko noon Ah, ko éducation de base ndeysan guila fuɗɗorde needi ndi ko guila fuɗɗorde wallahi sa yi gonmi Dakar o jooɗi ɗo haqqillam yeedi mbaɗande mo wonde needi moƴƴiri eskey ɗum kam mbaɗandi ɗum e makko eskey saabu jignaɓe men ɓe darima e needi men neɗɗo moƴƴo noon andat ko moƴƴo ɗum tahi Allah waddima noon mbiɗa wallahi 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 ko moƴƴude on dañi dal jatigui machallah on dañi koɗo min beltima bisimilla koɗo mon ma ari bisimilla ma natti wonde koɗo asu ko koɗo mon bisimilla ma bisimilla ma Machallah. ka koɗo wuuro ngo fof Wallahi. anan kadi ko wuuro ngo fof renduma Wallahi. bisimilla ma noon Machallah. bisimilla ma Machallah, weltima no fewi. bisimilla ma kono hande noon a yeyata hande noon ko ɗo kumtontoɗami hande Eyyi. Allah jaafoɗe kam tan ha hedde janggo janggo Allah ɓaawa janggo nene deɗam janggo walla ɓaawa janggo ala Wallu humtude men min tan hande hande wono kumtade sur le place enen foof kumtiɗen so Allah jaaɓi kumtuɗen Min tan ɗum no gonen welani. famille Ah, an goto ɗum no sare welani. heeɓi to minen Ɗum tan no ene welani. ɗumi ɗum holko mbaɗɗon kumtade hande banmire ko guertoɗe guertoɗe Wallahi. oho kadi mame mi waɗi kadi Seydou wino kadi mi sodan ɗum li hon waɗa firir banggue kono mbimi ɓaade o nanɗo ɓeydum liddi ɗi ha moƴƴi ala mame banggue kadi fiiri guertoɗe ɗe wonani waɗa salade wallahi ne waɗa salade waɗa frite waɗa mayonnaise waɗa ketchup gasi surtout min ko mayonnaise o waɗatami min mami ara so Allah jaaɓi Machallah. ala probléme ala ar Wallahi. ar kumtoɗen mami ara ko kumtoɗen. hikka Ay. hikka kam kaɗo korka Eyyi. ala ka jeeyete koye korkaji biyeteɗe bravo Wele. bravo korka men Wallahi. rawane korka men rawane ala wawi ɗo kay ittuɗo tan watta o so Allah Wallahi. jaaɓi boni fof ko koora tan ha hiira a ñamata ko moƴƴi a ñamata ko safi a ñamata tan bolle puuɗi al tan Wallahi. ñama e ɗum hadema wodde hadema haɗa korka ma sarane a mayat Wallahi. a yadete lewru ndu te ɗum Aɗa joni lewru jaara mum. Allah jaara Allah ko juuɗe ɓoole wallahi a pertat a a pertat pertat Yaade aɗa andi jiiɗaɗo reedu Ah. so nanna hen nanu hen ko moƴƴi ko moƴƴi surtout ñalla e korka Ah. hakkiki tan mbaɗeɗa ñiiri teuf ñiiri ɗum noon aɗa ɗum no taƴa ɓerde ɗum sa Wallahi wonde taƴi. kardiaga mayat
wona min kay geñmi tan ko yiiri ane bandiram ma kay ñiiri tan geñmi ane bandiram ma yiiri kay ala hikki korka men wela ana bandiram hikka maka wel korka men maka wela wel joni mi an yaran dal so takkusane erama tan ar hettir hakkude tous baade takkusande nden garemi sallah Inchallah. jeeɗi so Allah jaɓi